لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب بيان ما يجوز من الكذب. اعلم أن الكذب وإن كان أصله محرما فيجوز في بشروط قد أوضحتها في كتاب الأذكار. ومختصر ذلك أن الكلام وسيلة إلى المقاصد، فكل مقصود محمود يمكن تحصيله بغير الكذب يحرم الكذب فيه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O yewtiino en e dambuɗe feƴƴuɗe ɗen ɗo, wonde fenaande no harmi. O yewti en ko woni fenaande, ko wowlugol ko luutondiri e ko waɗi kon, maa ɓeydugol e hoore ko waɗi kon, maa ɗuyta. O addanno en hadisaaji buy, o addanno en hadisul Isra wal Mi'raj, maakuuji Nelaaɗo, e ko woni ka aayeeje wonde ka Alqur'aana ko tindinta wonde fenugol no harmi. Jooni non o addi ɗo dambugal ittintinnugol. Yani, fa li kulli qa'idatin istisna. Fayda kala règle no mari exception. Hara no mari ko ittintinna ton, alhaaliiji goo no waɗa. Inne ha ɗum ɗo non, si ko ni haray ɗum ɗon kañum tawta ɗum ɗa. Ngal dambugal ɗo, ko ngal ɗo watti 261ɓal. Bi deftere nden fuɗɗa janngeede. O wi'i ngal baabu dambugal bayaani ɓangingol ma yajuuzu minal kadibi, ko dagii kon e fenaande, kono dagoo e fenaande. Maanaa fenaande dagiinde. O wi'i, i'lam, anndu, an musiɗɗo julɗo, heɗiiɗo wonaa ɗo yewteede, annal kadiba, wonde fenaande nden, wa in kaana asluhu muharraman, fii kala lasli muɗum no harmi, hay si tawii lasli muɗum on no harmi, kono fa yajuuzu, no dagoo fenugol ngol, fii ba'dil ahwaali, e yoga e alhaaliiji. Alhaaliiji goo no waɗa haa tawa fenugol ngol fewndo ɗon no dagii. Kono, bi shuruutin, ko shartiiji dey si timmi. O wi'i, qad awdahtuhaa, mi ɓanginii ɗi, mi feññinii ɗi, mi laɓɓinii ɗi, fii kitaabil adkaar, ka deftere makko wi'eteende Al Adkaar lil Imaami Nawawi. O wi'i himo ɓangini ɗin ton, ko alhaali hombo e hombo e hombo waɗata tawa fenaande no dagii fewndo ɗon. O wi'i, wa mukhtasaru dhalika, o wi'i ka ñoggugol kon ko woni ton e nden deftere ton, annal kalaama, wonde haala kan, wasilatun, ko ƴanngal, ko jokkorgal, ko liwndu, ilal maqasidi, faade e faandaareeji. Ko haala kan woni ko sabu ko ɓanginta ko honɗum kaari miiji, ko honɗum kaari faala. A fotta e goɗɗo tun, himo ombi hunduko makko, fanki, inna, "Miɗo anndi ko ɗum faandiɗaa, miɗo anndi ko ɗum miijiɗaa, miɗo anndi ko ɗum eɓɓuɗaa." Anndataako. Ko si o wowlu en, "Ahaa, jaa ko ɗum addu maa ɗo, jaa ko ɗum faalanoɗaa, jaa ko ɗum eɓɓuɗaa." Ahaa. O wi'i, "Fa kullu maqsudin mahmudin," kala faandaare moƴƴere, faandaare yettaande, faandaare labaande, tawa yumkinu tahsiluhu, no waawi heɓugol nden faandaare moƴƴere ɗon, bi gayril kadibi, harana e hoore fenaande, Yahrumul kadhibu fihi, haray fenugol no harmi e ɗum. Wadde o qaida labaɗo. Kala moƴƴere, ko neɗɗo faandoto fi heɓugol moƴƴere, ma fi waɗugol moƴƴere, ma fi daɗugol bone, parce que daɗugol bone kadi ko heɓugol moƴƴere. Si ɗum no waawi heɓaade, no waawi timmude, hara fenaande yollaaki, haray fenugol ɗon no harmi. Ko waɗi, ko ɗaɓɓaa kon no waawi heɓaade, e ɓaawo fenaande. Ko honɗum feni? O wi, "Wa in lam yumkin tahsiluhu illa bil kadhibi." Si tawi nden faandaare moƴƴere ɗon, waawata ko heɓaade, si wonaa fenaande. O wi, "Jazal kadhibu," hara e dagike fenugol fii yo nden moƴƴere ɗon heɓo. Alaa wo ka rewe nde moƴƴere ɗo, nde moƴƴere haanaande heɓeede. Ma o tana haanaaɗo daɗeede ɗo. Alaa wo ka rewe o daɗe, so wonaa si fena. O wi ɗum haray dagike fenugol fii daɗugol on tana. Ma dagike fenugol fii heɓugol nden moƴƴere ɗon. Wi, "Thumma in kana tahsilu dhalika al-maqsudi mubahan," si tawi heɓugol nden moƴƴere, nden faandaare ɗon, heɓugol nde, koko dagi, no dagi ka nde heɓo. "Kana al-kadhibu mubahan," on tumaati wona hara fenugol ngol no dagi. Fii heɓugol ko dagi, fenugol fii ɗum ɗon no dagi. Ko dagi ɗo, mubah. Koko tawata si a waɗi, a heɓata bakkatu, sa waɗi, a heɓata baraji, sa acci, a heɓata bakkatu. Ɗum wiyete mubah. Ndi ko on, ko ñaawoje ɗen joyi. Ko alwajib, ko waɗɗi. Ko waɗɗi kon, mo waɗi heɓay baraji, mo acci heɓay bakkatu. Ko yiɗa, mo waɗi heɓay baraji, mo acci heɓata bakkatu. Ko harmi, mo waɗi heɓay bakkatu, mo acci heɓa baraji. Ko aña, mo acci heɓa baraji, mo waɗi heɓata bakkatu. Ni cenɗe ɗiɗi, ko harmi e ko yiɗa. Ko harmi e ko aña. Ko waɗɗi e ko yiɗa. Woni nayi. Wonkun hakkon ɗon kon ko mubah. Ko dagi, ɗum no faala yo waɗu. Ɗum woni on dagagol ɗo na wigo joni ñaamugol teewu nagge no dagi, na on dagi ɗon. Koye mana, mo no faala yo waɗu, mo no añi yo accu. Ɓeyna wa ma tasawa tarafahu. Ko cenɗe mum ɗen ɗiɗi no fota. Si a waɗi, a mara baraji, sa acci, a mara bakkatu. Joni noon, si tawi heɓugol nden, konko faanda ɗon, ko e ngo sengo ɗo woni, o nde feccere jowaɓere ɗo, haray fenugol ngol woni kañum kadi mubah. So on tigi feni, o ala bakkatu, so acci fenugol, o mara baraji. O wi, "Wa in lam yumkin tahsiluhu illa bi," afwan. "Wa in kana wajiban," si tawi ko faanda, ko moƴƴi ɗon kon, heɓugol ɗum ɗon no waɗɗi, "kana al-kadhibu wajiban," haray fenugol fiyo ɗon heɓo kadi waɗɗike. "Min babi ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibu." O addi ɗum misal. O wi, "Fa iza ikhtafa muslimun min zalimin yuridu qatlahu." Si julɗo suuɗike tooñoowo faalaɗo warde mo. Bandiji raɗike on tigi haa o naati ɗon nokku go o bakkitike. Fiyo daɗu wargo ngon. "Aw akhdha mali," ma ɓe faalama jattude jawdi makko ndin. "Wa akhfa malahu," o suuɗi jawdi makko ndin, ɓe landimo, "Honto mbuɗi woni?" Ni mara mbuɗi. Andi o fenu. Kono ko honno o fenani? Fiyo mbuɗi makko ɗin daɗu. Ɓayi oɗo faalama ko tooñowo mo faala jattude mbuɗi makko ɗin. Ma goɗɗo suuɗike ɗa. Ɓandiiɓe faalaaɓe mo warde ɓen, ɓe ari, a yaali ɗo goɗɗo no feƴƴa ɗo. Watto ɗo ni, watto ɗo ni. Waɗu ni, waɗu ni, mi yaali. A yii mo, haa o naati. Kono ɓay so heɓugol nafoore, o daɗugol ngol, ko si a feni, ɗo fenugol ngol waɗɗike. Waɗɗike ya feni, wiya a yaali mo fes. Ma o feƴƴi o dogi. Mi mo ya, mi haynike mo ɗo haa muti, ko ɗa o yaari. Ɓe yaaro ton inna mo, tuk, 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 tuk. Bi maana fenugol fii dandugol wonki. Wiyataake no dagi, ko no waɗɗi. Ko obligatoire, tawi no, min na mi feno, mi fenata, min, himo ɗa ka o suuɗi. A heɓi bakkaatu. Ɗo fenugol ngol, ko ɗum ɗon waɗɗi, ɗum ɗon be on tigi waɗa ɗum. Si tawi kadi ko jattugol jawdi makko ndin, on tigi ari no faala jattugol jawdi makko ndin e hoore tooñe. Ɗo kadi fenugol haa jawdi ndin daɗa, no waɗɗi, no farli. Ɗum jooni, goɗɗo suuɗi jawdi mum. Tooñoowo ari landike mo, enen honto kaari waɗi mbuuɗi makko ɗin? O wi, "Wa su'ila insanu anhu," neɗɗo o landaama fii ndi jawdi suuɗaandi, ma o neɗɗo suuɗiiɗo, haray ko honɗum waɗɗi o landaaɗo? "Wajaba al-kadhibu," haray waɗɗike fenugol, "bi ikhfa'ihi," suuɗugol mo, ma suuɗugol jawdi ndin. Ina he, no gasa on ko, non ko kaari naɓata jawdi makko. Na ɗo fof, haray ndi ɗon. Ma no wirɗen non wiya, o feƴƴi, o yayino. Tawi mo ɗon. Ɗo fenugol ngol no waɗɗi. "Wa kadha law kana indahu wadi'atun." Ko wano non jooni si tawi himo halfina. Kalifu no ka makko ɗon, goɗɗo no halfini mo. "Wa arada zalimun akhdhaha," tooñoowo faalaama ƴettude on kalifu e juuɗe makko. "Wajaba al-kadhibu," waɗɗike fenaande, "bi ikhfa'iha," suuɗugol on ɗon kalifu. Mi halfinaaka dey. Ma, on kalifu ko mi halfinano, mi naɓino mo teli mi le to. Alaa ɗo. Hara no ɗon. Ɗo fenugol, fii dandugol wonki, tawa si on tigi fenaali, ki wonki daɗata, fenugol ngol waɗɗike. Fenugol fii dandugol jawdi ndin, juuɗe tooñoowo non, ɗo ko juuɗe tooñoowo. Wona, on tigi no ñawli, no waɗi ɓowran, yorran, no sali yoɓugol ñamaande nden. Mo ñawli on ara inna hannde mi accata ya mari. Tawa on tigi no mari mbuuɗi on non. O, mi mara few, alaa ɗo fes, wallahi. Na ɗum de wona e wowleede. Ko arɗo fii tooñugol mo tun jatta mo. "Wal ahwatu fi hadha kullihi," ko woni reenaare nden e ɗum ɗo fuu, "an yuwarriya," ko nde o buumata, ko nde o tawriya, ko takkagol, hara fenaali fewni direct. O wi, "Wa ma'na tawriya," ko honɗum wiyetee tawriya? "An yaqsida," ko nde o faandoto, "bi ibaratihi," e konngol makko ngol, "maqsudan," faandaare, "sahihan," sellunde, "laysa huwa kadiban," hara na o fenuɗo, "bin nisbati ilayhi," e nden faandaare ɗon. "Wa in kana kadiban fi zahiri lafzi," fii kala ko feeñi kon e konngol ngol, kono ko fenaande, kono ko faandaa kon e nder konngol ngol wonaa fenaande. "Wa bin nisbati ila ma yafhamu al mukhatab," e si ndaariraama senngo kamo o woni e yewtude on, ko o faamata kon. Ko wiyetee tawriya ko a wowlangol goɗɗo, o faama goɗɗum. Kon ko o faami ɗon, ko fenaande, na ɗum faandiɗaa. Kono an annuye ma on, ko eɓɓuɗaa kon, ko goonga. Misal mum, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka Ghazwatu Badri, ɓe arno, ɓe tawi yimɓe ɗiɗo jogiiɓe, anndaa ko pucci, kaa ko gelooɗi. O faala anndude Abu Sufyana en, ani setewol iwɓe Sham ɓen no fokkiti Makka, ɓe woni e sakkaade ɓen. Est-ce que ɓe feƴƴi ka ɓe feƴƴaani? O landiiɓe, ene on yaal ɗo yimɓe, ɓe yewti mo, kamɓe on ko ɓe humpiti kon. Ko faalno kon e renseignement o heɓi e juuɗe maɓɓe. Ɓe inni, "Ah, onon kadi non kon, ko honto iwɗon?" Ɗaɗo maaki, "Menen kaka ndiyam men iwi." Si ko yewta ɗon, ko faamata ɗon, ko o anndi kamɓe ka ɓe hoɗirayno, ka ɓulli, ma e takko ɓunndu, ma takko caangol. Ɓenna, "Hum yasnuna min ma'i kaza," hiɓe hoɗi e ndiyan kaari jam, daande caangol kaariwol. Jooni, ɓe wi'i ɓe, "Ene, ko ndiyan ko ɓunndu kaariiru, kaa ko caangol kaariwol." O acciri ɓe ɗon, e iɓe lanndo ɗon hoore maɓɓe. Kanko ko o faandi, ko men iwi e ndiyan, "Khuliqal insanu min ma'in," neɗɗo ko e ndiyan maniyu iwi. Kono anndi kamɓe na ɗum ɓe faamata. Ko ɗum wiyetee tawriya. Ko addugol konngol hingol fira piiji ɗiɗi. Ko luggi kon e maggol e ko feeñi kon e maggol na gootum. Hein? No arira e piiji buy, ko ɗum waɗi woɓɓe lantoyno, "Ii, ko ɗum faandiɗaa e ɗum ɗon?" Ko argol haa ka ɗate cele. Fayda daro, jiɓe ko hongal o jokki. Ko ɗo o rewi ka, ko ɗo o rewi. Ɗum wiyetee tawriya, hara na feññingol fenaande nde. Ani ko fenaande, kono ko maawaande. Ko feeñi kon ngon kon ko fenaande, kono kanko nder ton ko anniyi kon ko goonga. Wano Annabi Ibrahima gerno non tawriya. Ɓaawo lanɗo on, o nangi ɓeyngu makko. Faalan mo waɗde ko boni. Ɓe landike mo, "O debbo ɗo non?" O yo ko bandiraawo am. Allah wallima. Si o ko ɓeyngu ma non, min jettayno mo. Mbay ko bandiraawo ma gasi, yahi. O faandi ko bandiraawo makko ka l'islam. "Innamal mu'minuna ikhwa." Julɓe ko ɓe siɓɓe. O faandi kon no selli. Ke ko bandiraawo makko ka l'islam. Fof ko ɓe julɓe, kafɓe diina o, ko ɓe siɓɓe. Kono est-ce que ko ɗum ɓe ya landi? Na ɗum ɓe landi. Kamɓe ko ɓe landi, o siɗɗankaagal ngal ka enɗan. O addani ɓe konngol no faamora ni, no faamora ni. Kanko noon ko ni o faandi. Kamɓe ɓe faamiri ni. O yehi. Ɓe wiya ɗon kadi, on tawriya, ɓaawo Annabi Ibrahima, ɓe inni mahen rewoyen sanamuuji ɗi men rewata ɗin. O tawi, o wi'igol o yahata, o heɓay problème. O wi, "Inni saqimu, min mi sellaa koy. Mi sellaa, ndaara tun kala. Muuse kun ko fanɗi o ko fanɗi, na haɗay kun." Kono o wi, "Mi sellaa." Ko tawriya non. Ɓaawo ɓe yahi, o ari, o hendike sanamuuji maɓɓe ɗin, o soppi ɗi fop haa hendike njanndu ndun. O warki ɓe wiya teenirde nde maa ko o soppirde kon e hoore mayru. Ɓe ari, "Man fa'ala hadha bi alihatina?" Hombo waɗi ɗum ɗi Allaaji amen? Woni, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha." O sappi sanamu ndu kabiruhum hadha. Ko o faandi kanko, ko ngo junngo makko ɗo tigi. Yani, ko ndu hondu ngordu ɗo, ko ndu ɗo ni kabiru. Ndu ɗo ɓuri mawnude kolli ɗi. "Bal fa'alahu kabiruhum hadha." Sappi sanamuuru ndun, fiyo ɓe sikku ko sanamuuru ndun, njanndu ndun, wari to sooki ɗin, o faandi ko junngo makko ngon. Ɗum wiyetee tawriya. No ara, ɗon yimɓe no huutora ɗum moƴƴi. Ara, en ko fewnugol haala, jogii ka ma'anaaji ɗiɗi, faando goɗɗum ngo, yewta ɗo on faama, "Ahaa, non, non, y a pas de problème, awa." Hara on tino anndina ko wowli ɗon ko na ɗum o faandi. O wi so on tigi warri non, no ɓuri fenaande feeñunde nden. Masalan, goɗɗo dogii Bandi ma gaño muɗum o ari, o wi, "Suuɗan, suuɗan, hiɓe jokki mi ɗo, ɓe waray lan ko ɗon." A yettimo a naɓi ɗon e chambre, a sokki ma, a wi, "Suru kale tabal ɗo, suru kale danki ɗo." A watti ɗum. Ene a yalɗo goɗɗo? Mi yalɗo goɗɗo. Fanɗa ɗo mi yalɗo goɗɗo, mi yali police. Ma mi yi'ali ɗo mo toñaka. Riiwa, kono an hiɗa andi ko honno riiwɗa, wona ko ɓe faandi kon. Ɗum ɗo no gasa, kono harana na ka wondugol yeeso ñaawowo. Ko ɗum ɓe inna maqasidul lafzi ala niyati lafid illa al yamin inda al qadi. Sen poɗodiri joni ɗo fi o téléphone, misal tawriya on. Min o téléphone, ko min jeeymo, ta noon ko mi wujjumo e juuɗe ma. Inna ko an jeeymo. Joni aren, Amir Ceerno Abdou ɗo no ñaawande. Amara seede, inna joni awa koye mi wondu. Inna billahi wallahi, téléphone on ko min jeeymo. Mi faando téléphone am wonɗo ka suudu on. Ko on mi jeeyi. Wona oɗo poɗo mo poɗnirɗen fii mum. Ko noon e tawriya. Won tun on ɗon tawriya o nafata. Ɗo wona anniyango ndaarete, ko anniye wondinɗo lan on. Mi addi ɗum ko en faamu ko wiyete tawriya kon. Ko ya miijo goɗɗum, wowla goɗɗum ngo, harana kon ko miijiɗa ɗon, kono ko fii no daɗira. Ɗum o wi si tawi on tigi waawi fii dandugol goɗɗo wonki makko kin, ma dandugol jawdi makko ndin. Waɗirgol non, waɗa naahiya hara feññinaali fenaande nden direct, o wi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawi non ɗum ɗon fof marsata ko ɓe on tigi wowla o laɓɓina pos, yo wowla laɓɓina pos fii dandugol wonkin e dandugol jawdi ndin. O wi, "Walaw taraka tawriyata wa atlaqa ibarata al-kadhibi," so acci wirnagol ngol, ɓarindagol ngol, o werliti e konngol fenaande laaɓunde pos, falaysa bi haramin, haray ɗum ɗo wona nokku harmi. Fi hadha al-hali, e o alhaali ɗo dey, fi dandugol wonki ma dandugol jawdi e juuɗe tooñoowo. Si tawi no jooni on tigi ko wujjuɗo, dogi, ari, ni walla, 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 ɓe suuɗan, suuɗan, suuɗan. Ɓe ƴetti to goɗɗum, kono sina si ɓe ndike lam, ɓe piyay lam. Ay, ni wonɗo, wonɗo, wonɗo. Ene a yaalɗo goɗɗo, mi yaalɗo hay gooto. Ɗon harmi de. Na ɗum ɗo wi'a. O wi'a ko hara ko tooñaaɗo. Fii soofugol tooñaaɗo on, ma soofa jawdi tooñaaɗo, fii tandi bonne, perdine, ɗon no dagi fenugol, fii dandugol no bal no waɗɗi. La'alla al-mas'ala ittadahat. No gasa feeñi ka. Ko ɗum waɗi, wastadalla al-ulama'u bi jawazi al-kadhibi fi hadha al-hali. Karamo ko ɓen no dallinori fi dagagol fenaande e o alhaali ɗo, alhaali ittintinnaaɗo, bi hadisi Ummi Kulsum, hadisi mo Ummu Kulsum filli, radiyallahu anha, Allah weltana mo, annaha sami'at Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, kanko o sonnaajo o nani Nelaaɗo no maaka. Laaɗo maaki, "Laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nasi." Wonaali fenoowo dey heewɗo fenugol, on moƴƴintinnoowo hakkunde yimɓe. Fa yanmi khayran, o askintinna ko moƴƴi, ma o ɓanta ko moƴƴi, o naɓa. Yanmi ko, yani yansib. Wi'gol ha, kaari dey no wi'u ma ko moƴƴi. Kaari no yiɗu ma. Aw yaqulu khayran, ma hara ko wolta kon ko moƴƴi. Jooni yimɓe haɓi hawre tiiɗunde. Hari ɓe welduno, kono waddindirooɓe ukkike hakkunde maɓɓe, bonni hakkunde maɓɓe, fewtayi ɓe hollindirta mboddi hannde kadi. Ele maslahaaji buy no yowiti e ɓe weldugol kamɓe ɗon. Si ɓe ayri, Jama on seeday, ɓe jokka oɗa, ɓe jokka oɗa. Joni ɗum ɗa faala moƴƴintinde hakkunde maɓɓe. Yaha ka oɗo inna ha, ndara an ɗa jogitori kaari, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Kono on min ko min yewta kon fof, ko wolte kon koko moƴƴi, hara noon yo rew kulle jemma. On o marnama probléme. On o joganaki ma haasidi ka ɓernde makko. On no faala yo moƴƴintinnu. A andi ɗon a, ka yiite ngen wonno ɗon a hibbi ndiyan ɗon ha ɓunni, yaha kadi ka oɗa. Ene, ko ɗum kaari, min miɗo faala moƴƴintin. Ye, ta wolnan fiyo. He, ndarale, hey. On ko giɗo ma, ta ndaaru ko wanno hakkunde mon kon. Kono on ko giɗo ma. On no waɗanma ɗum ɗon, defandude ma ɗo, no warruma ni, no wattitinma ni, no waɗiri ni, no wattiri ni, wola ɗon piiji. Ayn, ah, bon, donc, ko non. Awa, non, si ko non haray, min hari, min nano mi famirno, puisque wari ni, warri ni. Ko non. Awa, jaka hari, jaka hari no faljude. Mina joni miɗo faala tumbitirde hakkunde moɗon, mi yewta hakkunde mo, moƴƴi non. O ñeñina non, an ɗon kadi o hibbi ndiyan ɗon ha ɗa fuɗɗike ɗanade. O tumbidira ɓe, ɓe moƴƴina, ɓe salmodira. Feni ha. Hada Muslimun fi riwayatin, Imam Muslim no ɓeydo e riwaya goɗɗo go. Qalat Ummu Kalsum, Ummu Kulsum o wi e on ɗon riwaya, "Walam asma'hu, mi nanani, mi nanali nelaɗo on yurakhisu himo newna fi shay'in e hunde, mimma yaqulu nasu, ko yimɓe wowlata kon hara hawrondira e gonga, illa fi thalathin, si wona e piiji tati." Tani ko o fandi ɗo, al harba fi gere. Ka gere, ka hare, fenugol ɗon fi no folira, yewtugol modi muɗum fena, fi yo welto. Ɗiɗo tati. Ka gere. Ɓe inni al harbu khudu'a. Wo gere ko janfa. Si a wi an yacci gerdude e goɗɗo, an ko eɓɓuɗa kon fof a wolanay mo. Ka wolanɗamo ko eɓɓuɗa o, o ɗaɓɓay, waɗay plan ko honno o bonnita feere ma nden ɗon ka. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o fokkitanino haɓugol yimɓe, si tawi ko kozaɓe woni. Si mo yaltude, ko laawol yarugol simantiringol ga o yaltirta. Ɗum wiyete tawriya, voilà. Ɗum ɗo kadi ko mana tawriya. Ko ga fokkitirɗa, kono si a yalti ɗo direct, no gasa ɓe fokkitanɗa, iɓe jogi ga giɗo maɓɓe no ga, gasa ɓe waɗa coup de téléphone, "He, ɗo fokkitani on ko mi yimo yalta ɗo, ko to ko fokkiti." Kono sa fokkitiri ga, non, non, non. Ah, mi de ɓe yalta ɗo, kono o simantiri ga ɓe fokkitiri. Ah, non, na menen ɓe fokkitani, o tournoya non. No wiyete tawriya, andi o holli goɗɗum go, kono o yaari goɗɗum go. Ndaaru ka fergol, ko iwata Makka o seeno Madina, ɓay mo andi ɓe jokkitay mo, o yaltirteren funnaange, Madina ko telen ga ka, ga wontiri, o yaltiri ga. Ɓe, ko ɗum wasi ɓe poɗo paranni, ɓe jokki toon ɗum, ɓe foro faranni, ɓe yahoy, ɓe ƴawi hoore pelle, ɓe ƴawi haa ɓe hewti feere ka o woni ɗon. Ka Gaar Thawr, ɓe miijataako ko Madina o fokkiti. Eyi, ɓe anno, ɓe tañino ko ton o yarata, parce que ko ton o mari walloɓe. Fief makko on ko ton woni, yimɓe makko ɓen ko ton woni. Kono ɓay ɓe o yaari fu, nga, o wi, "Non, non, non, na ton o yaari few." Ko tun waɗi ɓe dogi taw ɓe jokkiri ton haa si ɓe yiltono ɓen heewa jooni ko Madina o yaari. Si ɓe yaaroy ga, ɗum wiyete tawriya. Ino gere ko be ɗayna, ko ɗum waɗi hay waɗoɓe karaté, a wiccanay mo ni hara ko ga faalɗa tappude. Waɗa ni junngo ngo dow ga, hakkille makko no yaha dow ton, on tappa ka faalɗa tappude ɗum. Ko ɗum wiyete tawriya, khida. Ɓe wi si ko gere, fenugol holla gaño mum on goɗɗum, harana ɗum anniyi. O wi Nelaaɗo no newni ɗum ɗum. Fii moƴƴingol hakkunde yimɓe, ɗum ɗon en yewti, Nelaaɗo no newni ɗum ɗum. Hakkunde aaden e ɓeyngu mum. Ƴeette sojo on jooni no waawi, jooni hara mo faala ƴamude. Sonnaajo makko on non, no wi ɗum ɗon hoore tette buge. O yaha jooni, O naɓa ɓe gon, "Ye, kaawa ngen no forsi mi wo ko bee tun mi jomba jiwo maɓɓe on, sinaa ɗum ɓe huɗay lan. Neena ngen fof tawtiiɓe." Ara de ko no jam, fenaande fus, fii tun no ɗabbira mo. Ɓe inni wo ko kuddi ndin, ma mi jomba mo, yo mi ƴettu ko ɓurani mi wo. Na, hey, wallahi, min mi faalaaka jombude mi watta e hoore ma. Min ya yonani mi ket. Kono hey, ɓe mawɓe, ɓe wela hunirde. Ɓaawo law haa o ma pota o anti kanko tigi o ma, awa jooni haray si ko non. Haray, taw yeddu ma o mon ɓe. Haray kamɓe jibini on haa yewti an ɗo ni, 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 ni. Andi, ko fenaande fii ɗan ñippugol. Almaaki ɗum ɗo na fenaande. Ko noon sonnaajo on kadi so tawi jooni moodi makko no tutti ka himpaare, no fura, no ɗumanno. O wowlugo kan kadi ɗon, o ɗaɓɓa ko o fena. Hey, mais a yona defaali, ɗum manat. Hey, kembuuje ɗen huɓɓata. Mi yawɗo mi ɗumanni, mi warrini, mi warritirni. Hey, mi yangi, ko hay kolle an mi faalno ukkude. Mi faalaaka ɗumanno, hara rew pullo jemma. Mo feƴƴino mo laarude seriiji, ma mo laarude goɗɗum go, ko ɗum hilnino. Sifa ɗum, hadisu rajuli imra'atahu wa hadisul mar'ati zawjaha, fii no tension ji ɗin cippora, lan maaki ɗum ɗo kadi na fenaande. Kono noon tawi so jonnan ɗum ɗo, wona wigo, "Mi addorante complet udi, so Allah jaɓi, yaade Madina." Hara no andi fenaande fus, no andi addoroyta. Ko fiti o taw marani no tekki. Ɗum ɗo fof, si on tigi waawi waɗude no wiɗen noon tawriya, hara feeñaali direct fenaande, ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Kono si tawoyi on tigi tawi marsata fes, so wonaa ɗum ɗo, on tigi no waawi ñeeñinirde noon haa nden wala walaande ɗon nde feƴƴa. Ko ɗum ɗo woni ko adduno ka dambugal ɗo, o yittintinnani en e kambaaji arɗi ɗin fii fenaande. Fenaande no hulɓini, fenaande no harmi, fenaande ko tana, ko nambara, ko albala o moolana ɗon. Kono so on tigi waawi ɓoylaade, ɓoylitoo ɗon haa warra ni, hara tana ɓurɗo mawnde on waɗaali, ko yo waɗ ɗum. On anndi en yewtiino wonde règle on, ballangal ngal, ko wonde si boneeji ɗiɗi ardi, tawi le bee goɗɗo ƴette. Ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete ka. O anndi ɗo jooni, goɗɗo suuɗike, gaño makko, faalaaɗo mo warde, ma faalaaɗo mo piide. Ani, police no jokki mo, no ɗaɓɓutude mo. E hoore tooñe. Si ɓe hendike mo, o siirete, ma no gasa o mutira noon goɗɗo o anndata hannde kadi ko honto woni. Yo noon an hiɗa anndi ka woni. Ɓe ari ɓe lanndike ma. A anndi ka kaari woni? Ɓay ko noon kawtal ɗo. Boneeji ɗiɗi ari. Imma fena, inna mi annda. Ko fenaande, ko bone. Ma inna yi mo nokku kaari, ɓe yaha ɓe nanga mo. No gasa fii makko deƴƴa ɗon. Ma o sokoye duuɓi, ma lebbi. Ɗon ko bone ɓurɗo mawnude ka. On non ɓuri mawnude. Idan ƴettu ɓurɗo fanɗude on. Ɗum ɗo ko règle. Kala, si tawi noon ko tanaaji ɗiɗi, kono ɗa waawi eɓutugol ɗi. Eɓutu fes harana fenaande. Kono si bee tanaago bee rewa e mum, ƴettu ɓurɗo fanɗude on. Si tawi chauffeur jo ari jooni, o tawi hino yimɓe nayo no dari ɗa. Gooto no dari e ngo senngo ɗo. O aroyi feren taƴi, tawi ko bee ko imma o yaarani, ma o yaarani. Warugol yimɓe nayo e warugol neɗɗo gooto, sinda honɗum? Sinda warugol neɗɗo gooto on. Si tawi hiɓe fota qualité, no ari neɗɗo gooto hara no ɓuri yimɓe wuluure e sa'aaji goo, kono hara naa ɗum non, ko ɗum waɗi wano nelaaɗo annabaajo wonɗo e yottinande yimɓe ɓen ɗuma, o ɗo mo, kanko tun so woni feere, umman fof woni feere, fadare mo, himo peesa, ɓura naa ɗum. Kono hara ɓe fof ɓe fota qualité, Alaa sinda wargol neɗɗo gooto kadi wargol yimɓe nayo, yo yaaru ka gooto. Ko ɗum woni maana, si boneeji ɗiɗi ardi, tawi bee goɗɗo ƴette, yo on tigi ndaaru ko hombo ɓuri fanɗude, sinda hombo, o ƴetta sinduɗo on. Ɗum ɗo, mo faami ɗo, piiji buy, o annday ko honno o yaarata. Sabu na fayɗa ngurndan men, ko e ɗum mahi. Ko imma wa imma. Ko mbiye mi waɗa ɗum ɗo, ma mi waɗa ɗum ɗo. Jooni noon, fof bonano e mum. Kono ko bone ko honto sindi? Calcula ɗon ha ina hu no ayo no wayra sinda ɗum ɗo nani. Ƴetta ka sindi ɗon. Torki Allah subhanahu wa ta'ala no faami diina kam faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol ko faamu ɗen kon. O jaɓane ko wonɗen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Ɗum ɗon sharia on ko feere, njuɓɓudi ndin ko feere. Ka dagagol, no dagi. Kono jooni, ndaarte leydi ndin, leydi men ndin ɗo. Ligue on ko honno ɓe waɗi? Yani, juulugol juma, juulugol iidi, ko huminira ɗum, si ɗa newnama hare ɗa kadi natori ɗon, ka kumbe ko feere. Enen ka système men ɗo, kumbe ko feere. Si tawi laamu ngun, système mo ɓe wallini on, wona juulirde juulede juma wo juulete iidi e muɗum, haray ko ɗon respecté de. Joni, e misal, ndaren ono Makka ma Madina. Fayda ko, so wona juulirɗe woɗɗitiiɗe, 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 fof ko ka haram ɗon juulata iidi. Tawata juulɗe won takko ɗon fof ɗe juula juma. Tawata wa juulirɗe 50 juulayɗe juma, kono iidi juultaake e majje. So iidi on ko be hara ko nokkuure yaajunde. Abu Hanifa fof ko yon tigi tawtuɓe, ɓe juulda futuro, ɓe juulda geeƴe ɗen, o anndi o ɗum ko naafe. Si ɓe salmini, o immo o juula futuro haa o gayna. O immo noon o juula geeƴe farillaaji ɗen. Kamɓe ɓe inni, sellata annuye almaami on e annuye ɓaawo ɓaawjo luutondira julde wonaande juuleede nde. Almaami no anni ko geeƴe, kanko ɓaawo ɓaawjo mo anni ko futuro, ɓe inni kamɓe ɗum sellata fes. Ɓe dallinori kan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, fala takhtalifu alayhi." Almaami ko waɗana ko fii yo ñentine, wota on luutondir e makko. Ɓe inni luutondirgol ko annuyeeji, ko ɗum ɓuri hulɓinaade. Luttuɓe yaari wonde no dagi ka o naata ka julde ɗon, o anniyo kanko ko futuro makko. Kamɓe ko geeƴe ɓe anni, kanko futuro o anni. Si tawi ɓe fuɗɗoto, ɓe yahi haa o timmini balɗe darɗe tati, kanko o jooɗo ɗon, o habboɓe. Ɓe yimo ɓe adana ɓere maɓɓe nden, ɓe tawta mo ko o jooɗi ɗon, ɓe taƴoda, ɓe salmina, o yimo noon o juula geeƴe ɗe. Ɗum ɗo no selli. Bal, ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Luutondirgol e annuyeeji ɗin e partiiji goo hakkunde ɓaawo ɓaawojo e almaami on lorrata. Ɓay sa tawti jooni almaami, mo julde darnde nayaɓere nden. A habbiri, an ko, nden non woni darnde ma aranere nden. Kanko mo anni nayaɓere, an ina anni aranere. Luutondiri ka luutondiraani. Ko ɗum na ella. Tan no dagi, ka on tigi tawta ɓe ɗon o anni yo ko futuro makko on, ɓe juulida. On tuma ɗo juula geeƴe ɗe. Landal ma ɗimmal ngal ko honno wonno? Fayin, madahibuji ɗin yimɓe luutondiri kamɓe karmakooɓe ɓen. Ene sa taamike, on tamamuye ma ɗon. Valable makko on ko waktuji jelu juulirtama. Kamɓe jumhuru en, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, no wi sellata ka tamoɗa, tamanɗa wono fana, juulira tamamuye on fana, wona ɗon ha alansara, tawana a hawtuɗi, wona ha alansara juulira on tamamu o juulɗa ka fana, juulira mo kadi alansara. Wano woni si ko salligi, sa salliganike fana, a juuliri salligi on fana, on salligi bonaali ha alansara hewti, a juuliray mo. Ɓe wi kono tamamuye kañum nano, bise tamamuye kañum, ko wona e waɗirede ɓay feere ala. Jooni noon ko waɗirte ɓay feere ala, no wayi wa, lekkele ɗe ɓe watta hara ko fii ko temporaire man, ko fii waltingol. En tamamuye ko waltingol. Ɓay ala no waɗe, jaɓe ɗum ɗo haa heɓen no waɗe. Ɗon on si ko waktuji woɗɗondirɗi, julɗeele woɗɗondirɗe ɗe hawtetaake, ɗon ɓee ɗo almaamiiɓe tato, Ko non ɓe yaari. Heddi jooni si ko waktuji ɗiɗi wona ɗi hawtiteede juule. On hawtita hakkunde fana e alansara, ma hakkunde futuro e geeƴe. A taamike taamamuye gooto. Ɗa waawi juulidon ɗon taamamuye futuro haa gayna. Si salminaama ɓe darani geeƴe, juulira on ɗon kadi taamamuye. Imam Malik ne jogii ɗon riwayaaji ɗiɗi. Riwaya goo, ko on ɗon ɓuri heɓude yimɓe. Ko wonde no sella. Ii, si ko waktu yonani hawtiteede, taamamuye gooto mo taamiɗa, ya waawi juulude mo futuro, on juulira mo kadi geeƴe ɗen. E riwaya goɗɗo goo ine o, geeƴe ɗen kadi taamanta ɗum feere. Abu Hanifa gooto e almaamiiɓe nayo, kanko o inni taamamuye e salligi no fota ter. Sa taamanike fana, a juuliri taamamuye on fana, woni haa alansara heewi, tawi ko bonnata salligi heɓaali ma. Ko wanno haa sabu taamiɗa kon haa jooni ɗum no heddii. Maanaa ko anngal ndiyan ɗum haa jooni ndiyan heɓaaki. Maa ko anngal cellal ɗum haa jooni cellal ngal heɓaaki. O wii juulir on taamamuye ɗon kadi alansara. Si woni haa futuro kadi, tawi ko bonnata salligi heɓaali ma. Ko waɗi sabu haa taamiɗa kon no heddii haa jooni, juulir mo futuro, juulir mo geeƴe. O wii no fota ter. Maanaa ko président on e vice président. Si tant que président on alaa ɗon, vice président signata ka. Kanko jogii relais on. Jooni taamamuye on ko vice président. Nas ko Alqur'aana addi fii salligi, ko Alqur'aana addi fii taamamuye. Na wii ko jooni awa taamamuye kon ka sunna tabiti. Ko Alqur'aana. Ko fii on no ɓurdindini. Nokku ɓurda. Fii kala kanko tun won ɗo feere, kanko jogii goonga. No sella, eɗan no sella, taamamuye fannin o bonaali. O valable. Fannin o bonaali. Wano salligi non. Kono si ko waktuji woɗɗondirɗi, fana alansara, on tigi si fillike taamamuye on, haala waalo, no yette no haala waalo, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. On torki Allah hawren e sawaba. Shukran. Naam? Ɗon ko ɓay, ko fii on ɗum on tigi inna yo renndine ko fii foygintinnangol en. Ɗo yon tigi juulu darɗe ɗe ɗiɗi juulteeɗe ɓaawo futuro ɗen. O hoota ka suudu makko. Si wonoy haa geeƴe yoni, yo juuloy e ɗiɗi juuleteeɗen ɓaawo geeƴe. Juula ka suudu. Naafilooji ɗi fof ka suudu ɓuri moƴƴude koy. Haɗaali o heɓi darɗe 12 ma darɗe 10 juuleteeɗen e nder ñallal ngal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.